Kama hande pinani wala be pinde kaside ngayni be lelti sala na nenoy do wal fini awale jam ale bismillah mawdum jamta imara dani wade mawdum anani masallah bandu du han joy watti muze firtuji kalto jeedaade jooji tan ade wirde man ko ni ko dum heddini kam neena nyaagol mi hen duwawde nyaagol ma mo fa jamma yalla mbodo nyaagono salela an dooro yelam kay duwaw mawdo de buntara bido dooro amono ndembe ndori ko ay min gonno ko lettino min tini de gilnaani koy kassar tan min gonno kassar ko dooro amon der dere na mawdo yuma min de jindi biya ما رسل لك مو يقول تم يقول كوي يرد تم أنا كنا نيولي فين دهنت ها واري يجمع فيني جواد النور ولا جميل الحمد لله مودم كي جم تم مودم ما هو كداي ده مودم ما صار مودم إيش فيندورني فيندوري ده مودم تامبر مودم كي جم تم الحمد لله مودم أي تقالي تودي الله ممكن جينا من جورن سير جوانون mi dan yanki kadi mi yihi mi arti kadi joni kadi mi ruttiraade tagal non mo ruttiro aydi onon gondo mi haala non ko nafon an nen mi yani mi nanani ko wana kanko salane honon sel an non sala ko nenam ko yumma jimmi ko shura dum kalkene mettuma e aduna mi yida kanko kalkone mettamo e aduna mi yida ko dum jimmi faamu eyi jimmi noon gallo kala wawi wonir tinno ɗon sihla ɓamɓe jimmi ko tinnoɗa e mabɓe o saaha joni kam hamin mbayrodiri kono mbuɗo andi wasata e Allah wonde moƴƴo wasata nde min jiidiri kono ham mbuɗo andi leelata ham taw min jiidirani kala wawi wade kam min jiidira sehlam Amadou Sow min mbayri yidir ala sago mi yiɗum ngay de do yam bandam so Allah jabi ɗum ɗon watta caɗele min kay hakkude meɗen ko res jogo seeri jogo min kay yumma ko nenam tan hay dara mankirtama ɗo so Allah jabi anani nene so Allah ittani ko satti hay dara musatama ɗo sago yetto jinna makko sal jini wawi wonde yumma ko wawi wonde ba makko no nangirmo ko sababu pittanu mangu wallahi min jibinirmami ni ko noon jibinirmo kadi salana nehi ala fof ko musatama ɗo e galle he min jibinirmami ni ko noon jibinirmo hanke yeccangi no mbanomi mani ha hande ko noon mbawema so Allah jaɓi an way ha ɗo jananako yo ɓerde ma ɓuuri nani haalama e jarama no fewi joni jewtede ɓene nder eyi bisimilla ɓene nder e nena ɓenningal hiddeto markama ɗani ko mawɗum mbiɗani no fewi wallahi min kam woni hen goƴam tan ko an goto e galle debbo dal yo famɗu ko yiɗi kala ko jiɗɗa noon namdumi mami nelde kala ko mbawɗa yidde aduna namdumi mami nelde mi yiiɗa hay batte kene surtuma mi yiiɗa hay batte min tan ko cuuroɗa heewi famɗi kam yimɓe tan ko cuurɗa e seeɗa mo neldammami ngay de ɗo yam bandam so Allah jaɓi kala to kanuɗa ham ko ɗon kaɗa ɗum ɗon kay watta caɗele joni kam ala caɗele no jiɗirɗa fof ko noon mbaɗiranmi kam komi nelannoɗo sehlam Amadou Sow wasata ɗo e ɓoyde mi wayri so ari on saaha min jewti ɗum noon so ari kadi dokkodiron hakkillaji Salam alaikum. Bismillah. Ala afama en ko hawi ni tan de famata kay ko toñam gidam vraiment an kam nedam minen wonko woni amen vraiment ko min metti
way ko mi metti ko woni amen ko non mi waawa moftude so wana ngar mi do lawol ko lawol wajibe ko mi metti e mbi gila gartuda ha joni ko lawol gotol garda to gila den debbi didi hande ha jangan to ta hebay o way hay so ta hebay kay ado hennibe henan ni wallahi min non min buri batade bimi il faut mi yangata fo il faut mi janga do mi halluma dum te mi woppatama do ko mammi nawma jeento mabbe no wawi ko non avor tubande bidani ko non vraiment neddo wata danno de tan garte ngoppon yimbe mombe gondudon bandirabe a fama de gidam ko taw rawnu hebara ah way taw henyude hen min bawa yiddi kono kalno wawi wade ummo jehen jeewen inshallah ah way ummo jehen jeewen min fadi men je a jota ko do way bi woppi maado dum to e taw won kawrita ala en jam jaggeɗo min noon karɗe fettitane malade irenude rewna hawni do dursut ko dum rongi famde mbeɗa foori de mi karna mi ala en caaha noddu haru noddu yaw be wayiti sa mi wi tout en ko pilon totem gay reyu tat an en bayri yewtir seede aha ay yow ko wayno yewri ka yewrandal on bayri neddo mon o parisien o neddo mon wottoñam de neddo men woni doro wottoñam kontin kar min wottoñam de o wona neddam hande o wona neddam ala sambo neddo mon do e jesnani hoore ma ko neddo men wi gati non mi yetine hooram aha so woni ko bonnodam jiwdere makko voilà ko neddo men o yiido ko wonno joni ko gaccudon non tan mbaajiram mo tan am holko tegi wayno wayni no won cadelle yaare fara tan gandanda hoore ma jejjira yimbe fo tan be gondunda ko mi gam min wona neddo mando wona neddam jam min hayso leggal galmam so fesi ko yoban kam pourquoi bien min pardiri ko bawda henan non o yiido ay gote dim ko yalla o yiido non nel so wadi mo gorol a fami jow gomo welena ara gongol mako to watti do wiido puudi wana wa jow bil faadi fitan so badi gongol bil way may no haru mi mani ko non nodde mo jewdon makko gasi sa nodde so wadi mo so oniri mam tan dum kaldun buri ko banan tambe worni yamta banan tambe i koy dum don gondo aha emi gondi mawdu gila suba hambe de wiya bidi yidi arde ga mais sa jimi leli ko mi jangnodo galle neddo meno ala ho neddo men parce que ko mi jangno ton mbimi no banmi fo il faut hade makko rutani il faut arado normal kalti den parce que so tawi enen gonduno gila ken sukat o arti o ari do gurul o artan do ha joni o mo jogori rutade ha joni o artan do il faut arto do kalti den ko wadi ko ko erreur mawdo mi halni mo dum bimi il faut jaha jafno da yimbe wajibe be jafuma de pudda rutade wallahi ah oui amul wona fer kongol ma mi hormu to dambot hal si ilabe so gondiri fo jiwtito so woni kanko yi lawol makko on goni kayen ah oui wona dum wonna hakul mod ko dum luddum kadde mo bari kanko joga hakil ludduno halde mod on poddo luddum kallo bi holko baddum ko gon dama tan hari gon kono samana bimi min mi haldira hande mi haldira kanko min affaire kaldigal min mo daw o gidam wor won non bimi wori yam minyam wor non haali ko min neddo kala mbawda won sa cem tan macce Samba halin chagal man bi halta ala Samba son fisiri ni dabuma legal o yoban kam Samba njafada Samba njafada non njafada njafada mi halde wor jum awoy njafada mi halde mi ande wor jum ay panga ko halnuma ko gonga o do ko neddo men o wonno o jumi o gonga kono ari ha do yabbi koy makko njafo ko yibaado ari ha do ho jumi do yeso meden njafo kanko no hoyi njafodem ari ka juuto wati gongol jobi nang tikel der mudum so wati gongol ko wona sababu makko jabirude ko sababu ma awoy ha sugu dum ha mo kawre buri halum kawre buri dum lawul kadi vraiment kalko on ponno hala mo vraiment jinnumi non kadi basa programme yidi rutade baddannomi dum beedi addude gayen nedo wawa yaare ladde taw en nawi tikere ko gijirabam kadi ko enen pijji enen mawdi no way waari fo dal min kam nyaagim tan ko yaafuya
yalla rande mon yafaade on anani Samba mbasa toppiraade berne ma Samba jango ne non budide wadde hayso comme no bottari ni ngaron kawron hen eyi mun ñaagi ma kala ko woni berne ma yo so mi ala dawol so mi ala dawol vitamin Samba jaafoɗe men no wayi waade fof tawro ari ɗo yasnima bacce min ñaagi jaafoɗema joni noon min ngala jonde par ce que hamin poti yaade ha galle yaya kaldu ha wen min jaha toon min o woni koye wayno yaa toon min jaha toon min ɓen toon min ñaagi on vraiment ala ɗo on degini so wattara so wattara ga yangari mi ɓayri hen kadi yiyate man jaram jami bacce ɓittu tikkere nde jaram nangane mo ala ɗum nangane ay min neɗɗo ɗaminede funtarama ama sowo omo ɗamini yabude yimɓe kaldi kawri holko yaramo galle ɓeɗo mo ñaago ɗum yo ar tubanen a haali go o forano wadde ɗum ɗon ko sababu kalis o de nayimo to ama so jiiɗa ɗo ko neɗɗo ɗaminiɗo ɗum ay kalis o jaggu ɗum mi jaggata ala jaggu tan mi jaggata ala e ɓaɗen kaldira sebo e moftoɗo e moftude eyi addu mofto min woni mawɗo kono noon so jeeyi kalne mo par ce que taw ko ɗaminiɗo vraiment enen en jiɗira hono dani neɗɗo aw wonan correctel min kay so jeeyi toon janggo so waynima wonta rutto galle mabɓe min tikkere nenen nde gasara baɗo ari o tuubi hankkadi gasi so wattani hankkadi golle hankkadi vraiment en nangamo très bien eyi to jonon mbaɗe feere dutirɗen to ɓaɗo wi janggo après ene poti arde galle mabɓe mbaɗe feere jeeyan toon hankkadi guila ñawlare voilà ala ko janggo wi eyyi kono janggo guila joni poɗɗen paroyde ɓaɗo ko janggo eyyi pari en eyyi pari en voilà en jahan pari en sen pari enen ko waɗi men fof joyaji hay joni o tawa dawol en jahan dawen sen garti janggo suba jeen toon mi wara janggo ɓe jowno dawol kono mi hayri mi hayri eyyi inchallah en kayri après eɗen mbawi ya Touba oɗon mbawi yafade ɗin ha janggo sen mbaydira makko ko bari on sa golmo ko joni gimɓe ɗaɗen kadi an mo batiranno Samba batirno joni ngol ko mino o kam ɗo ko ɗum ɗo kono naɗe waykido waylanam hayo yam kidam seylam bandelam mi daneman sey amin wallahi amin deɗo yam bandam joni tan haaro mon ko ɗon jatte amoy ɗum woni leeral koy mais kadi sertanan men ceerno amadou wottoñam way to ni de foti waade dede no mbaɗɗa mawɗum alhamdulillah aɗa selli jam tan mawɗum kay hande ke sona weltare tiiɗagal weeɓani wallahi weeɓani o mi haalanma wallahi o huuɓi nena wallahi place amen ko bonno bugu hakkude men kono hande o fewniri ɗum o waɗi métal kanko woni métal leñol wallahi o ñoori ɗum o fewni ɗum haano hannirta ni wallahi yo Allah yommu noon amin yo Allah yommu noon ko mbammi ko mbiɗa foti wadde ɗum wallahi par ce que o minen gonnuno ɗo wallahi are makko yaadi Allah waɗi o yeehi o arti noon wonko naati hakkude amen ɗifi bonnude hakkude makko e sehilaɓe makko mbiɗa foti arde mi nawmoto sehilaɓe amen gonga min kawrita haade makko ruttade kadi kala koɓe kalnimo ko gonga mabɓe wallahi a yi yimɓe sa samori yimɓe a invita ɗum wone gueɗe wallahi sa renaki tan daña probléme wallahi o jeehino hawa ɗifi nadde e probléme mbimi noon vraiment min arde ƴettam mi nawmoto sehilaɓe amen mi kawrita haade makko ruttade kala koɓe kaali kam vraiment kala koɓe kaali ko gonga mabɓe o woppinoɓe ha laaɓi cer min noon tawde ko min ɓurno ɓattade mo mbimi ara mi ittamo ɗo min jaha min kawri an gay ko mbaɗɗa ko woni moƴƴi ha maayi guiɗo ko ni waɗata so sehil ma oñima an guiɗo ma ko kañum foti arde on cuma deɗo yam ballam jagge sehilama ma neɗo wawa dañde ko ɓuri sehil mbimi noon janggo nde koɓe aroɓe ɗo e battari jaha ƴeewa ko dañanɗa yimɓe eyyi kay ɗum ɗam heɓata ɓuuri guiɗo mum min kay sara jaggaɓe wayi kam kono jamma julde ni min jinmi tan ko yiide sehilama ma deɗo yam vraiment kam ɓe kawriti han kadi e jaam fo ari ñalleyam ñalleyam mawɗum kay jam tan mawɗum jama ɗo gonno tan jaw ayi de ko jewtera ɗum tan min goni neɗɗammo ko defno woɗodirde yimɓe amen ɓe ɗum noon garmi ɗo en mbimi nawmi beele ɓe kawri kono jam dañama yimɓe makko fede monde jam dañama par ce que mi nayimo toon hawrite mate kadi mi hollima ko kanko joguino erreur o yimɓe saɗa wonde munen sa yeehi a samori munen ɗumen sa arti a ƴewat évide wona gueɗe sa renaki tan ɓe jiyatma ko ganduɗa hoorema hay an a yiyata ɗum
jiyanimo noon do ari do ende ko gotol arema kambe ne be mbibe ngaranno be daji koyde mabbe ngarmi do mbimi yo bin jah min namoto wa yimba men be ko hawrita e munen be kawriti non fo jam ari o invite be ni o wi jang yobe ngardo en o jogori wadde botani parce que jiddo rutani bele tawi ma ko de ka bido koy ande ka holli mo ka bido yes wala way wonde bido taggal ko ni ne do wadde e gori ni ne do wada sey mudum weltima hen ni ho an so tini dum ko boyi potano ni ne do ko yimbe be hande hay sa woni taggal leydi na sa ari yiya yimbe han jima sa yiyaade be jeetam ne do ko yimbe adgo ko yimbe sakkito ko yimbe dori la wor watto ko wayno wallahi watta kadi o holli am fof o finni ni wadi fof mi ngam nyaaburom Allah yo Allah junu jokkirendam ko heddi ko non jangode be gardo makko sala ya woda ko tawjino yimbe battay pour ça ngari be tawdo eney min kam Allah bawo jodi amu kadi min mo nangam amunda ya jeewa ko janda joni drop mi jeewa di yaade mi rutto galle mi jeewa paru min wara mo tan nan sen o jaram nen jaram yande ni sallallahu jaram mojo amde woni mojo bonnala o mojo fi inshallah wallahi yijita sisma non anso ni tini feewi ha wana sel sala jabi non so ngeri han mi kabulo ko heewi on sa so tawi wadama pari non wala feran ni wala feran action tan dental mo ne odo galle wallahi ko woni ni mon tay hayso rutimide yo wordani sala jebi yo wordani kedi mamoudi sala jebi yimi tinude enen fof ma en namde kedi yejita mangri worti be ni ko angri dum ka angri feri ha lab dum do tan jinno den dum tan jinno den ay dendal kala ko hokkani ciera ko hokkata mo wallahi vraiment ko dum do tan jinno mi hakkude men vraiment tawde woni rindani no kala ndo wayno so yi tan Allah wadata mo kono so yi hino joni tikkere tan wada ko bonnani ha he vraiment ham so yimbe ma be ko yimbe tinnibe wallahi kadi ko yimbe mojjube wallahi be yidi ya namube ha tida inshallah ya namube ha tida ay kadi tindo lay galle ma mero tindo inshallah debbo ma o dem suudu ma tindo e ma be wallahi non waddu wala ya tan dewa ko wobbe be ndiwi ko watta dum len hebat ko fota hebde wallahi sa yi France tinno no hoore ma nanga galle ma vraiment no podda nangi dum do nan jummi haade hen no way wala famri joni
programme fuɗɗi ɗi seeɗa mi wonko sala few janno yimɓe on saha so ari yen heɓlude ɗum no ñaamiɗen ballon kam e duwaw mi yaha sala wat feere gadda ngiɗen ñawdi ni mbuɗi ɗum de somi heeɓi ɗum tagi so jeeyi noon tinno noon min tinno ɗon ayi cibo waɗanede koye may dawi gese gasata sa woni may fane an paya e walo sa umi ɗo joga seeɗa ko umi may dum an paya e walo en jonan ɗo acimi ɗo ha gata ɗo koye mum joni o wat feere an dine programme o wat feere alhamdulillah sala mi anda kañum fof